nane worɓe fulɓe ɗo ko canani mo sanani satananano kaɓɓude subaka lumbugal nguli wawi saña toɗo keyangal wawi derena kono wallahi kullo moƴe wawi ñeeño jahanno ɗumari cuɗuɓeleɗe kala ƴewa señage ñaje mole tan e babou alpha kayin saydi mum e kan abdoul demere gorko torɗo torlani lorlaji ujani ɓamde tola ɓeytuɗi gomme en gudditi banɗo o ena jeyi sen fas ɗoɗi worɓe heɓɓi demba e kala demɓe heɓɓi laaɓi heɓɓiyaɓe kala laaɓi kala yaaɓe arɗa bonnani lawa koji haɗo caɓilam cokko ndegan sadiga sagat kono walma kama ja ama jibitem pogil nuɗiteɗo nawi fulɓe orko bonnani leydi belsik albarka dokkal gaari belsik albarka junnaji capantati mbuɗo wiɓe koye haala weeɓa ne balle ɗo dirme ba aliou malal nuɗiteɗo aliou laala albarka junnaji capanɗe nayyi ɓuuya albarka dokkal gaari e bani bille ko no jamani ɗuke ɗuɗo wiyetedi wawde yiɗande jawmar samanda to e leydi belsik o jinme bele heɗe garniyawa señage ñaji moleɗoɗi paɗori jamɗe jam ñalla waala wawi waɗi goɗoni laamu subahanahu wa taala jiɗi bawɗo ɓello on sambo ousmane sew baccaka bamour samba guisil mara tangil tamaɗoɗe samba soñaga sanela gaani o yumar samba mi rokkima ngaari felle ga e leydi belsik albarka ɓoggol junnaji capanɗe nayyi mbuɗo weeɓi koye haala weeɓani balle o jifne bamamadou aliou gadiri balla samba jaam yero ene heeɓe garniyawa señage ñaje moleɗon albarka gaari tatiri e ɓiyetidi jaɓɓal jontaɓe albarka ɓoggol junnaji capanɗe joyi dege koye haala weeɓani nelmo riga jiddu ɓeɗo worɓe fof heɓɓiyaɓe mbi Dia Oumar Samba minen joɗanima gayna e leydi Europe ko wiyete Belsi ko wiyete Bruxelles Oumar Samba kala haaji mbiɗa e aduna kala haaji mo dañƴa téléphonami minen ɓiɓe heɓɓiyaɓe minen latanima ga garanti albarka gayɗi ɗe temedere ujunere ɗi weeɓi koye haala weeɓa en jiɗi men Diallo Demba Kadja janɗiɓe gue beela mbaji ammana gorko punomo bonnani e Belgique bonnani ko wiyete Gouyen Sele o wi Dia Oumar Samba mi rokkima ngaari tatiri e ɓandi ɓille koye noon jamani ɗum keebi no wiyeteri ɓirgi sele ɓiɓe koye haala weeɓani e balle nde jiɗi men jakaji ko guedde arɗo ɗi aranaji mo aranaɓe jeddani konngol mamou bonnani e leydi ɗo wiyete Sénégal Dakar namol ko Sénégal nelmo riyete kadi Koulibaly Mamadou Oumar Koulibaly joga jagata kullere sidi tugani kadi ma on jimo wido he so Allah jaɓi ba ko saydi modi bara loloti bele heɓe garniyawa señage ñaaja tan mole tan ñigi paɗori jamde jam ñalla wala wawi waɗi golaniram subhanahu wa taala Diallo Abdoulaye Mama Boudi o wi Dia Oumar Samba mi rokkima ngaari e bani bille koɗe ɓiɗi kawɗa heɓi demba e kala demba albarka ɓoggol ujunnaje nogas ɓeyɗu koye haala weeɓani e balle jakani ko gedda albarka dokkal ngaari e bani bille koyno jamani ɗo keeɓi ɗo wiyetiri mbawal heɓɓiya albarka ɓoggol ujunnaje capantati mbuɗo weeɓi koye haala weeɓani e balle rewna e jungo miñam sehlam Dia ama jibi kaali albarka wonɓe heɓɓi demba e kala demba heɓɓinaɓe heɓɓiyaɓe wari hoɗum waɗi dagganajo jam jam golle golli yeddima haala Dia Oumar Samba Abdoulaye sangi jam wonno wa alfayi somi nangi ɗo ena canani noddi mbal sinamina Samba madame dane guelode nangal kala mbiya ɓuri bandu welde dane ba hamidou Mamadou Abou albarka juulemo wuɗe mbiyeteni korodelen albarka dokkale mbiyeteni wunawen albarka juulemo ujunnaje nogas wiɓe koye haala weeɓani e balle aduna e ñalade jom jam ha jam jam Oumar Samba Abdoulaye non de bando yettiɓe ɓiɓɓe fulɓe calminama wayno Dia Amadou Abdoulaye Hammadou Diallo Mamadou Samba ɗen ɗo noddirteɗo kaw Diallo Souleymane moƴƴo jikays Mamadou alaji guedde épiceɗe alaji guedde hara waɗa alaji guedda Ibra Samba Hamida Samba eya ɓural ko toon Oumar Samba Abdoulaye tawani ñalade Allah ha bisimilla Oumar Samba ɗo yimɓe dane seeɗa aha gonga nane dow ha
Alhaji Sebabu Jini Kona Jara Jara Naula Sipome Hey Kona Jara Bismillah lere yo Wahab Alfa Kahil Wadaton wallahi Modo Kirmas Ko mabo kijam silamo Gisa Hamidou Badji Toyna Idimadu Mahamabo Kadi ko hodate ko halate ko ko hablago wala tama Salama jalalo Nyalande Abu Alfa Kahil Sayyidi Barada Koni wedi Ora jam jam Sahabi Badji wallahi ada welami atu mandi wiyata ko ada welami ne wonon be da worbe fulbe be jeew tan kadi abe bela jaaw Umar Samba kadi bi Umar Samba bi de welabe baw Alfa Kahil Sayyid Modi Bara de be ma be kala de mer e jaaha ko bare chulo be bi jaaw Umar Samba Sayyid Mama jara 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 nyaw la sipobe Umar Samba Abunai Biroki mate ko mabo Umar Samba Abunai sana Nam sama susi de jam jam lere Abu Abdullah Salli Isa Kamani Jallo Kamani Muhammad Sidi Jallo Kajem sama jewo Nani Jara Jara jarama de Jarama Gisa Hamidou Badji Bono diba Abdou Alaji Adama bele be garmiya wase nyaadi mo len tan e baal sanala ci Sidi Bara Hey Anani ma bo jom baw Jet Wah Nene ila halko ba bege na aga be kabi Babu Alfa Yo, wulal. Allah ene wela wallahi minen ka belti sama sagar bayro yodi non so fas a bege ku nas aga be kabi oga banda Hey Kuna Baglaki Wanjira Golla Salano ba Jule Mauri Yala na Jule Mauri Yala Yala Aja kura hoji to Wallahi so golle pene be karnyawa se jahamadu bari ci e kala du tema yaro mi arti do ne so hamadu Alaji Samba to mo mari di ma ko be ko si sarif Samba ko yana tanda e jalla ma yaale jamba sabadullah Samba me do kima tumbugo las ko no jamani ke no de kini Alaji do be yalla jini ke bari garti ke ko ngaade ngaade albarka damdi ke nay bari bedde e jawdi kala juuju naaje no gas juule mo so hamadu Alaji Samba to mo mari Hey so Bodar fulu wallo ko kolo Wani so Alasan Abu Said Alfa Amadou Amadou mo so ndamari Amadou albarka tere galle ti wallahi albarka dinaade sama ne jeego mo ne nepti albarka ne amene pekane albarka tere tere sama ne jini ko ne ko hala be bane balle albarka gasu alu di pele ko ne no so albarka gasu alu pele ne te papa albarka gasu alu pele ne te mo ke so
Alsana Abu Saïd Alpha albarkatunaji sapande nayi ujunaji jeegom salminani ɗo e nayi mawasir wiide koye haala weeɓani e balle babou alpha kay saydi moƴu ɗalande mbelma so banno wiñade hanen jaalala ba so welani ko si woni hakkude moɗon guiɗo mon haqiqu mon jamar sammiɗe koye haala weeɓani e balle jahammadou mbaris tuuɗo wallay ɗo ɓele ɓe garde wase kan abdoul demere juule wuuri gonɗo kan mamoudou dembi fra sena nodditeno mamoudou dior ene looto albarkay mbiteɗa ɓeñani wuro dembiɗoɗo ndimmi e kan ali wuulu fra seno albarkay mbiteɗi ñaawe kamɓe leeɓe garde wase gaji abdoul samba seede saydi simmoditeɗo alasan jogu gaji gaji alasan samba seede saydi simmoditeɗo alasan jogu gaji e gaji jogi jogu albarnene ɗo jiɗoji aynaɓe nayi ɗi koye haala weeɓani e galle ɗo jiɗɗeɓe leeɓe garde wase ede abdoul sibbaye ede amadou bakary haɗataɗawata bonotaji kala jangaɗo ɗe kadda heɗima ɗumon samba diaji ɗo jiɗmeɓe leeɓe garde wase ñague e ñaade moleɗoɗe jamɗe jamɗe allah waalo de hamadou samba haɗataɗawata bonaji kinema kalaje ñaga tobde alasan hamadou samba albarnene ɓunon samba diaji ha yettade kan samba abdoul sa samba ma haɗata ɗawata bonani jiginama kala jeñaga to ɓeɗe sikkitide albarke ɗiɗe nayi e nder nayi koye haala weeɓani e balladema ñalade nan samba abdoulaye ñalade aɗigoga noon so jottare joɗanama tan wonde yontare ganduɗa waɗema cittire so moƴe yewtare moƴe cittore sori laatol kelle to e laati yimɓe meɗen gonga wuro e ladde kala dokku golle Hamidou Badio soɓe nani ba ibralaji baccori yerotoɓa takko bambineɗe mijo gandu ɓe gandu alim ɗi alim ceerno ceerno gonga e fenani hira nata kawa yalto allah moɗi baɓe kawɗe moƴƴere haɗata mayde jambanagal haɗata mayde hewde suku baba haɗata mayde hewde martaba haɗata mayde suɗu ɗumen haɗanno mayde so ilmanalla amadou ɓilliyata albarkanede hayre lawol mago waɗani haalataji fulo pehotoɗo dinneɗe wallayi ɗo ñaami ɗone koɗo ñamani golle e balle so woni wawi ko ñamde jiye ñama bofoni kono wawa ñamde golle e balle tan suuɗu piniɗo jiɗe piniɗiɗo binde huɗo komo yoddiri allah jaaki Hamidou Mamadou Abou Salla naati coyi laatol kelle coye nokku Amadou Alaji yara hawa takko Ibra Alaji yara hawa takko mutuga ɓi babam maccel Amadou ɓi babam maccel a haali Ibra Siley Kasum Tafsir Aliou Siley Kasum Tafsir Diallo Kalidou Amad Seydi Diallo Camal Amad Seydi Diallo Demba Amad Seydi no dictere demotoɓe Diallo Aliou Amad Seydi ɓural ko domi Oumar Samba Abdoulaye dal e wori donc golle e babou alpha kay saydi moɗi mbara dembelman wallahi on ɗokki mabuɓe ɓeena nayyi on ɗokki wambare ɓeena nayyi on ɗokki kalisaji inchallah komaji wallahi min jewti ha dare ɓeena loori albarka e ñalade noon yo jun juɗɗe nen balle moƴƴine en battanen waɗe leydi farais ana yimɓe maɗen ndaɓe gurnamaɗono kalay sa ko wayno andima jubaye guelel gala gonɗo en tiɗiɓeɓe jone jawɗane nde batte noon sababuji gueɗe aduna ha yondima silma ko silma silma ko silma banda ko wala jari ma ko ba adama alpha kayit saydi modi barani mi tiɗɗumi jonde joɗane e bawmar alpha kayit saydi modi barani e degmar ɓuuɓu ganno mi tiɗɗi jonde joɗa degmar ɓuuɗo tegel teginano e jonde joɗane ɗe kalay sa est ce que a coupi